bon bandiraaɓe musidɓe tedduɓe heeɗi ɓe renndaaki no wurnam caggal ne jettuɗen majjiriji ɗo oɗo wola wonaa to roka jaare haɗa jaare ɗonkone waramane juuɗane badio roysi yonkoɓe timmoɗana baaɓe njol makka mo yimɓe jinne tagaa sababu ɗum noon fagoteɗen monoje jettoɗe coode ndene baawa njuuroɗen halifaaɓe jiiɗi halifaaɓe bange dawrugol nde tawno kalde jiiɗa horono huuɗo hoore wonoronaani si e tawno adno ko waɗi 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 yo addata haali haali golle ngal ɗo haala kawɓe ɗon haaleede kono kala ko jiiɗa wemde jurminaade ko meeɗi yetta ko natti hannde noon allah rokki hen fartanŋe arde yiilaade e yillaade e yiide o mo nganndanɗaa hoore ma wonaa haala mum golloroo golle ko golle mum golloroo haala kadi mboɗo heewi wiide wonde so tawii maawe heewi deeƴat kadi machallah so tawii wonde e dañii fartanŋe wonde déplacement e gouvernement arde e makko ko annduɗo wonde golle makko tiintinɗi annduɗo wonde aussi ñaam gonnduji makko kono annduɗo wonde ceernaagal ngal jootiringal ko huunde tiiɗnde kadi ko huunde niiɗnde nde tawno kala ko juuti allah ne welaa kono gonge ne tawa e ko heddii koo noon so a nanii tan neɗɗo o ene wiya wonde ne peccataa nde mboɗumi sarama mbela a yiyaani mi tinno yeeƴi mi yaroone ɓerde pecco o kono so tawii wonde a wonaani e ɓerde pecco o so yiɗi ngara e sonnduwiitere makko somo fecco yiyataa mo koko yiyata ko ko woni ko fecca ɗum noon fa tabarakallah allah feccii ko karesila allah feccii ko moƴƴo allah feccii ko teeƴo allah feccii ko newiiɗo allah feccii ko jom geɗal allah feccii kadi kuɗol makko memataa leydi sabu kala jogiiɗo ko nganndanɗaa hoore ma ene tunndi hakkille ma walla kala jogiiɗo ko nganndanɗaa hoore ma ɓooyi ɗum teeɗanaade ɗo ronki heɓde so tawii gire monɗo e laabdi nayi juuɗe monɗo e naatondiri ene hasii kala ko njiɗɗaa mbaawa ɗum heɓde ne tawnoo eɗen nganndi fulɓe ne keewi wiide waɗi watti waɗi koko waawnoo waɗi watti waɗaani kono haawnoo waɗi watti waɗi koko woownoo kadi fa tabarakallah so tawii wonde ceerno dañii fartanŋe waawde yillaade toon to waalo fenndo woni fonce haa e nokkuuji taki ɗi taariiɗi ne hanndirini yana ruttiima kadi aussi wonii intellectuel wonii pédago arii weeyii e mbeeyooga arii tigi rigi haa jooni toon to muritani eɗen nganndi muritani ɗo baŋnge ganndal muritani eɗo baŋnge humpito muritani eɗo baŋnge ceernaago muritani eɗo baŋnge baŋngeeji keewɗi ɗi nganndanɗaa hoore ma ko fewte ceernaago ene tawee toon kono so a dañii fartanŋe waawde heɓde toon geɗal eɗen nganndi wonde firti wonde ko allah ne rokkuma geɗal ko ɗum saabii allah rokkiima fartanŋe waawde arde ɗo henna e jani joomu mangol e jiiraali kono banndiraaɓe kala mo takkee makko takkii taw ko tawalaa ko takkee mum nde tawnoo won ɗoo takkinoo haa woodi ko takkee makko ɗum noon so ɗon njiɗi humpitaade so ɗon njiɗi faamde ko min paami ko oɗon njiɗi anndude wonaa sikke nde tawnoo sikke juurataa kala garɗo haa yettiimo e nder oɗon tuma ma anndu yettii koye ngaari mawndi yettii koye jalal mawngal jabbirgal mawngal wakkiraaki daasiraaki wakkira taƴa bala ɓe daasir taƴa cobii fulɓe noon ene keewi wiide wonde so kumani mbinndi paali baral munkii jambaaro fuɗɗo booɗi ɗi to solima ɓe mbiya koji ɗaɗi kabaaru jomen mbatii waraade ene kaɓe ɗoon noon ko jaambareeɓe tawata jaambareeɓe frontiére ndimaago alaa ko seeɗata ɗumen sowonaa tigini coni kanko noon fa tabarakallah machallah o wiyetee ko ceerno yaro sawo caawɗo ganndal kono kadi aussi caawɗo teddungal kono kadi ko caawɗo ɓural ko neɗɗo jiɗɗo leñol ngol batorɗo leñol ngol ne haadi ten yana ko ɗum saabi wonde gilo ari fewde jooni en njii naalankooɓe mogiyankooɓe jaygiyankooɓe kañumen kala ɓabbitiima ngarii ngam arde yiide mo mbele ne mbaawa dañde fartanŋe e ndero ɗon tuma e ko dañan hee koo ɗum noon so ndimgu yerii koɗde e ndeer ndiyam yoyi to allah yetta sabaabu ne tawnoo kala mo yettaani sabaabu waawaa yettude allah walla waawaa yettaade allah sabaabu o noon ko gibi si mo sa waɗi gacce sawaraa kone sawarto ko moƴƴata kadi wa sawi saw leñogaleeɓen fartanŋe tigi ɗum noon ko gorko mo somono sabaabu mo hakkunami oɗo noon wonaa ɗo fuɗɗii hakkunami jibi ne tawnoo sabaabu hakkunami aysara aaw ko konko saabi ɗum hannde kadi o saabiimo wonde mi jokkondiri oɗo ne tawnoo wonde kala ma anndaande waɗanmaa koko waɗanmaa ko tagi ɗum saabi wonde wonko neɗɗo waɗantumaa tan so wiimo wonde armi waɗanmaa alaa e sago a abbitumi e ndero ɗum tonno c'est parce que neɗɗo o koko holuma haɗii ko holuma ne tiiɗi min noon mboɗo heewi wiide wonde jibi so tawii yiɗi yiɗi so jaggii o jaggii te o jaggataa ko jagginaaki te kala ko jaggi tawa ko jagginii te kala ko takkii takkiɗaa heen aan a takkitaa ko tawla ko takkee on ɗum noon min mbiimo wonde hannde ne seedi si
ya taw no sen kebi fatange wawde darade do eden janto wala jodade do hande ayawo mo huccire men ko am sayi kono non eden gandi cer jododa ko bo yaata goto e non tuma mo wondi o hen e bani ko dem o ri sohna ay sa fata warakala mashallah e jeyati ngirigi a jode e filmobe be nando ko mi ko tonto parcel ci ni dite 2 uniquement pour ade wayno de cher no ha ci yamba e wonde de banum bandira ko gorko Umar Diallo mashallah e fuddi do nando herna tande Diallo Diallo jeri e o mo ganna hore ma debbo mo melga ko da gari aussi ko baajira do ko hen fofo mashallah kum sumare mashallah suka be kam fo be do hen abu sawen ne gore ni tira mashallah fa tabarakallah ene way mo kam be kala e do hen en gari yila de yila de kono bandira tinno de mbade fere kumbi do chondi do jini jam yo ba fere ko kumbi do chondi do jigi dani muritani andi europe andi kono senegal en fodi andu ne tawno sernabe ene kiwi kono potani sernabe ene kiwi kono potani kono non wonbe allah roki hadi te be allah roki hadi go mo badandi ko hen jeda ko non fa tabarakallah kambe kala yo be gar e kewol be gar e pewol hay goto wasa waji kinare dara e bol mere ko dañere ko baw tan jeda jitt nyaama dum no do gandi min ni hala ni halti taw te kala ko pelliti mi tigiri ga joni mon wada tawar ko ti ne tawno ko andude be ko ti ko sa andi huude humpi hen be ko huudi ko haysina o faani allah lundi ba banta donc nak c'est très important onon ne gandon ko andate ko paamon ko paamare ko kuntu don ko kumpete ko ngar non tigiri ko arante ko mbere gote mo kala ina wawa hebde hen raha e kala fonno dina ha jitt nyaama gir mo sey mo na mo ko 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 mo jaba de jiri ci wala walu gojje na mari kadi bu awu kaw sekal mo jamata nyalo ma hala